Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayo Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccude mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe min jejjitaka e lawol gotol calminama juura berta juude ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof hawɗo mboro sawo hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal no subaka fo banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa no mbaɗɗa e korka alhamdulillah ina wonda ko mawɗum machallah mi salmitimama kono haɗam arde hen taw min jogui nelal ngal ganduɗa ko ciisi ko goto ne wiye Abda Sy toon to Semme o wi ko ya tinno tan korko lewru wotoro saabu lebbi 12 aɗa ñamata yara ɗum noon woto korko dogne hanki noon ka dognoɗo Aissata mate korka ne waɗi heege Amadou Moussa ko kanko miijiɗo heege komo jettindo nelal noon komo jettindo ko ɗon kalmi en tout cas kanko woni mo suusa heege Abda Sy o salminama no feewi ko noon kadi kankone ko gorko dariɗo no feewi kadi korsinɗo jiɗɗo Pindi TV no feewi machallah koye balal makko ni semmenaɓe ne wayno ɓurata yebde hen jammaji ɗi e to banggue kabluji ɗum noon ko yettere Allah no feewi yettudemo kanko e hono makko en kala e mbaɗi kuuɓal kono ɗum Aissata ne wayno ko salmitademo no feewi e wiide kadi alhamdulillah en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe dokkuɗen hawrude tigui e oɗo ñalawma hande kono kadi dokkuɗen hawrude e ndu lewru hay sinno tawi Sénégal waɗi ko hoorɓe hande e hoorɓe janggo Aissata e wiide bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullah Amadou ko ɓuuri tengtudande hande Aissata ne jeeya ko ɓuuri tengtude ne wayno ko gueɗe dawrugol ko kañum ɓuuri artude e jandi leydi Sénégal hay sinno tawi ene wayno korkaji ɗiɗi pecciɗi ɗo e leydi men Sénégal en tawe hen hani e toɓɓe goɗɗe e mantiniɗi fof de ina tawte e nder jandeji min e oɗo subaka hande noon tigui jayde quotidien udditidama ko noon nde ɗon haalata koko yewti e jangde o subaka hande o ɓe garti koye recrutement woni ƴettugol ko tolni e ujunnaje joyo tawi ko jangguinoɓe koliti wonde noon o saaha de ɓe tugni koye profil manam e mbawa ko on ɗon cohlade on tuma noon guggomo wiyetego hono science kañum de holliti wonde yidde muɗum tan ko yooɓe ƴetto ɓe ganduɗa ko enseignant tawi ko bawɗo golle muɗum no fewi kono kadi ɓe nodirteɓe e la COSYDEP kañumne kadi kolliti oɗo saaha yidde mumen tan ha joni ko yooɓe joopo joomen diplôme aji en woni joguiɓe seeɗan faji to banggue e jangde ɗum ɗon ene tawe e hello nayyi e nde jayde witede le quotidien jayde las ko dawru nden ari eko yewti e dawrugol ɓe kolliti wonde noon o saaha hande koko wiyete remobilisation woni rentinde dendagal ha joni troupe mum kono kadi e wadde ko wiyete installation woni sembinde hani e tekkinde to banggue commune ko wiyete ha joni hono comité électoraux e ko nandi hen ɓe kolliti wonde noon o saaha de gonɗen ko e local ko adi waktu ene yona ɗum woni ko jayde haali ko goɗɗin jokkiti e nder hello tati e nde jayde las quotidien jayde sud quotidien rewi hen nden no arti ko yewti e to banggue opposition ɓoɗo saaha de faya koye dental doole ɓe ganduɗa kay ko serendiɓe leydi men Sénégal woni lundiɓe to banggue politique ɓe kolliti wonde noon ko camp mo ganduɗa kay ko kaɓotoɗo walla ni mbiyen lundiɗo maw leydi Macky Sall o saaha hande gam tinade local uji ɗum woni ɗum ko ɗum woni e fewjede o saaha ɗum jeeyi sababu noon jayde waɗi ko natta ɓe ganduɗa kay ko kañumen goni opposition ji e leydi men Sénégal e o saaha kono ɗum jayde ate poɗɗogol lewru korka ɗo e leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde ko Sénégal joom lebbi ɗiɗi jayde le témoin nden ɗon ari e ko yewti ha joni e dawrugol ɓe kolliti wonde ko caggal ha joni mbiyana deyre timmude e ko jonta jewtaɗe ɗe ɗum ko caggal nde kareli jiyeno ɗo e leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde o saaha hande ko meeting ngaji ɗi ganduɗa ɗi ko funti woni ko yiya e to banggue sengo Benno Bokk Yakar walla ni mouvance présidentielle ɓe kolliti wonde noon kamɓe jayde eɓe jañño hen ɓe mbi ene wayno nde saaha caɗele ɗe gonno nde ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko yaltuɓe hande ina kolla doole mumen de gonno koye hôtelaji ɗi hôtelaji 5 étoiles ina mofti toon kono kadi inana daara ɗum to banggue internet ha ni e téléphone ngaji mumen oɗo saaha noon gueɗe ɗe ɓuuɓi eɓene jalti eɓe mbaɗa ndewmi tekel e nder nokkuji ɗi ɗum ɗon ɓe mbi tan foof so tongama ne wayno ko meeting ngaji funti gam ha joni lennude hakkille maw leydi Macky Sall tawi koɓe mbiyata ko wona ɗum woodi e oɗo saaha mbo kalaten l'évidence nden ɗon jayde ari eko yewti e gonka wona ka woni lewru korka gam heɓɓitade jooman galleji en kewɓe e toon to diwan mo Fouta omo ganduɗa ko maître Malick Sall jagoɗo tambiɗo hono gueɗe e ñawoje leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de ko walliti won e ɓesguji fuutankoɓe ɗum koto banggue hono ñamele guila e maaro hani
e ko nandi hen ɗin konguɗi jaajine tawe e hello joyi e nde jeyde l'évidence jeyde tribune rewi hen nden ɗon ari koko yewti to banggue ñawoje ɓe mbi tan ko alhaali ha joni duñodiral walla ni mbiyen poɗodiral gam lomto omo ganduɗa ko doyen des juges gonnoɗo ɗo hono Samba Sall ko ladial ko ɓoyani ko ɓe kolliti wonde noon ɓe mbaɗi ko namdal hol poɗɗo lomtade on ɗon Samba Sall ha sinno tawi ko poste mo ganduɗa moni kala ina kay dahmiro yidde hebde ɗum ɓe kolliti wonde noon ko poste kadi mo ganduɗa ina namdi kala hunde hay sinno tawi ɓe garti andinden kanko doyen des juges Samba Sall kanko waɗi hono joyoɓa kawruɗo e ladial e ko yewti e promotion makko woni ɗo yaltuno e to banggue ɗen ɗon ñawoje ɗin ko goɗen jokkiti e nder hello joyi e nde jayde e la tribune jaggal tribune ko vox populi nden ɗon ari e to banggue lewru korka e ɓattugol muɗum hani en fuɗɗiɓe hande ɓe kolliti wonde ko jeereɗi ɗi kala oɗo saaha hande toɓama no moƴƴi to banggue hono légume e ko nandi hen ko sohlete e ko yewti e nder lewru korka ɓe kolliti wonde noon ko prix ɗi ɓuuri hen teskede koko usti no fewi e puɗɗogol nduɗo lewru korka yontumo noon ɓe garti wiide wonde ko légume agogo manam tan ko légume bebɗo no fewi kono kadi e prix ɗi ganduɗa ɗi kay hande ene caɓori to banggue basalle hani e ko yewti e gueɗe pomme de terre goɗɗum ko teska ina ƴelliti e oɗo samba kalten ko liɗɗi kono kadi kañum e tew ɗum ɗon noon woni koɓe pammini en kono ɗum ko ja ndearti e wiide wonde Sénégal kadi ene wayno fuɗɗirima korka to banggue feccere ɓe hen koori hande puɗɗima hande ɓe hen ko janggo puɗɗoto ɗum ɗon noon koto banggue oɗo commission biteɗo hono CMS kañumen de ko hande puɗɗi kona koko kañumen ko janggo puɗɗoto ende le soleil nden ɗon ari ko e jillu hoore leydi ndi Macky Sall toon to nokku biteɗo Bruxelles ɓe kolliti wonde noon ko banque mo ganduɗa kay wiyete ko BOI manam ko banque mo ganduɗa kay hande ko toon to dunde Europe woni banque européenne d'investissement kañum de o saaha hande daari gam wallidde leydi men Sénégal to banggue pellite ɗe jogui e kala pelliti noon ɓe kolliti noon wonnodiral heeɓa to banggue ha joni ko production ko wiyete ha joni to banggue cinéma woni film uji ɗo e leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon no woni ko leydi men ne wayno siifi e communauté française kam e belge wonɓe toon to nokku Bruxelles ɗin konguɗi jaajini tawe hello tati e nde jayde witende le soleil jayde stade ko wi nden ɗon guddirten hono no kala subaka hande ɓe garti koye ko witi e quart de finale retour ko wiyete Ligue des champions ɗum ko toon to dunde Europe Chelsea o saaha hande kañum woni favori yeeso mabɓe FC Porto Bayern noon ɓe mbi tan ko mbarodi gañidi no fewi barmudi kañum de hande yahata toon to Paris lamorgo leydi France gam hewdirde e Paris Saint-Germain on tuma noon ɓe mbi ko Idrissa Gana Gueye e Abdou Diallo Sénégal naɓe ɗiɗo de kolliti e heɓade gam jokkidde ɓe ganduɗa ko Bayern naɓe on tuma noon ɓe gaari e Sénégal naɓe ganduɗa hande ina dillina cahuji no fewi toon to dunde Europe ina hen omo ganduɗa ko biteɗo Boulaye Dia e Mame Biram Diouf wondude e Abdallah Sima ɓe mbiɗe ko ɗeɗo barode daari hande inana dillina cakuji toon to dunde Europe ene woni Aissata ko ɗum ɗo wonno ko tongonde ne kelle gadane oɗo subaka noon tigui Amadou Moussa garane eɓɓore wonde woni banggal fait divers meɗen hande noon Amadou kalten koko ganduɗa jaydeli kewɗi dawri ɗum hande woni korkali ɗiɗi ganduɗa ete wona ko hesɗi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu koko ganduɗa ete wowtama ɗo to leydi ganduɗa ete wiyete ko lewru soynama e nder Sénégal e kadi leydi walla mbiyen e kadi tarendi muɗum te saaha Amadou Moussa tarendi ndi yiya lewru wonɓe e nder leydi mbiya jiyani walla mbasa tugnade e ɗiɗon konngudi holko saabi ɗum Amadou ina hamni no fewi saabu Sénégal kam oɗo saaha ƴewtidama andama e korkali ɗiɗi walla taskeli ɗiɗi te sa ƴeewi leydi mbaɗi no Mali Guinée en Gambie en foof so pini kumra korka ñalawma gadano o Sénégal kañum ko l'islam goɗɗo jogui walla ko l'islam hoore mum jogui awde wusane hawni en tout cas ko ɗum woni namde e subaka Aissata mbeɗa yiiɗi oɗo titre mo ganduɗa Sud Quotidien waɗi ɗum wiide wonde ko puɗɗogol korka ɗo e Sénégal joom lebbi ɗiɗi déjà ɗum noon waɗi résumé foof sa daari ɓeɗo puɗɗo hande ɓe puɗɗo janggo waɗi ɗum noon Aissata woto yimɓe jiiloy to woɗɗi ko yimɓe foof koko jowiti ɓeɗo jowiti koye caggal Aissata Ndiaye so Aissata Ndiaye yi hayso ko moɓɓuno guite so wi yi kañumen goƴaka ko pina tan dawra so lewru ndu yaltini Aissata Ndiaye fottini guite wi yani so rem darde lewru wi yani ne heddiɓe yimɓe manam yimɓe jaɓata rewde muɗum malla mbiyen yimɓe jaɓata en tout cas hoorde ɓaade woni goɗɗo wi kono normalement ko l'islam haali ko ene laaɓi en goɗɗoyta toon saabu en manam en galla ɗum humpiri ko eɗen nana ne wiye so tawi julɗo mo ganduɗa ko koolaɗo wi yi
déjà ene waɗɗi julɓe rewde caggal muɗum ne wayno tugno e ko wi ko saabu andude wonde o wona penowo kono kadi o wona jiɗɗo nduɗon lewru yalta tawi ndu yaltani walla jiɗɗo nduɗon lewru ndu ganduɗa ndu ko muta tawi manam ndu mutani donc noon ɗum ɗon ene wayno elle mbiya woni yimɓe koko jaɓɓi bindi mumen walla tawi ko mataw en ganda ko yidde wiyede ko min ardi ko min ɗowi ko mbimi ko ɗum mbaɗanmi manam ko walla ko mbimi ko ɗum woni ko watte komi wiyani ko ɗum woni ko accete ɗum ɗon noon hannde hulɓinima nder leydi Sénégal saabu eɗen tolno ko en tolni hannde duuɓi limtiɗi ko ɗum ɗon woni ko yiya te no mbiɗani leyɗele taariɗen ɗe woni sous région o ɗum ɗon yiyaka ɗo henna par ce que en jii won hen ko laamu ngu jogui wiide wonde oɗo commission so wi wonde lewru yiyama tan walla lewru yiyama hay sinno ko Tchad walla yiyama Arabie Saoudite wonde emin gonɗin lewru ndu yiyama yo lewru manam yo yimɓe kum korka kono noon Sénégal malheureusement ko noon mbiten ɗum hannde joguiɗen ko commission ŋeji joguiɗen ko galleji joguiɗen ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ɓen so mbi jii no mbinomi nane ene wayno ɗum ɗon woƴaka kono en jii en kiiɓi kabaru guel hanki jamma wiyama lewru ndu yiyama ɗo e Sénégal to banggue Welingara lewru ndu yiyama ɗo e Sénégal to banggue Kanel donc noon firti ko déjà lewru ndu so tawi ndu yiyama e ɗi nokkuji ɗiɗi firti ko ndu yalti heddi noon ko guite mataw guite potani kadi yiyama e sous région o ko wayno Gambie ko wayno Mali eko wayno eko hen ɗen leyɗele donc firti vraiment ko hunde en ɓeydiya hulɓinade no fewi Aissata en tout cas noon tigui Amadou Moussa wawtama no fewi e nder leydi meɗen Sénégal korkali ɗiɗi juldeeli ɗiɗi eko way noon e te Amadou noon ko ɓuuri hen hawnade woni Sénégal dañata gammuji ɗiɗi Sénégal ko wayno maggal so ari ko goto wonata Sénégal goɗɗum kono so heddima e humde korka walla faade taske maɓe mbat feere ha wona ɓeeɗo kuma hande ɓeeɗo kuma janggo ko leydi ndi ganduɗa koko mbiɗa joni ko wambade e ɓe ganduɗa yete hande kañumen holto pawi ko ganduɗa ko kañum dañata hande ko ɗum woni namdal ngal saabu so wiyama so julɗo yi darima wi yi Amadou Moussa on so tawi yiyani ko kañum e joomum an hoor saabu sa hoori so tawi lewru yaltanne wona ma kulal ngal walla mbiyen ɗum ɗo wayne fawoto en kulal ko noon tigui kulal ngal wona e dow ma fawoto wadde noon so yeehi ha yimɓeɓe wasde hoolodirde walla wasde hoolade hoore mum walla wasde hoolade diine muɗum ha rutto caggal Sénégal koko rutti caggal e ngal ɗon banggal saabu hande fotani yettade ɗo ganduɗa leyɗele foof aduna foof Amadou Moussa ne wawi wiyede hande huumi korka ha heddo leydi meɗen Sénégal ɗum ɗon koko ganduɗa mataw ko ruttade caggal e ngal ɗon banggal namdade fof ala ko haali sona wiide mami fawa hen hitaram so goɗɗo fawi hen hitere muɗum haalnima Amadou Moussa sa fini hum korka ko noon foti wonde Aissata aɗa andi en mbawa enen foof wiide joguiɗen ko fandare wotere kucciten ko funnague ndewa hen ko Allah julten ko en nabi Mouhammadine ya rasulullah sallllahu alayhi wa sallam heddo yimɓene jeddodira lewru yiyama ma Allah yiyaka ko mbiyami ko leadership goto fof ne wiya ko mbimi ko ɗum woni ko watte en tout cas so tawi mi wi mi yi hande hay sinno komi leƴƴino tan mi wi mi yi mboɗo jogui caggalam kam fof ko yamɓe ndewata wiye wonde ha ɓaari kaari en jii kay vraiment firti ko gonɗi heddiɓe noon so tawi kala bawɗo wiide yi heddo ene jogue hen sikki sakka ɗum ɗon noon to banggue diine eɗen gandi no mbinɗen nani ɗum ɗon lawɗinaka toon lawɗinaka wiya so tawi juulɗo koolaɗo wiyi to wawi wonde foof ɓaade kay woni ko enen ndendi waktu ko enen ndendi ha joni mutal nangue e puɗal nangue ɗum ɗon ina foti yimɓe ne poti tugnade e dow on no mbiɗa ni so tawi jomum wiyi ɓaade ko koolaɗo mbiɗen kadi ko julɗo wiyi ɗum ɗon yimɓe foof yo kum fawade e dow on ɗon saabu ko hoolare nde woni foof donc noon so tawi hande ha joni guila duuɓi limtinde ha joni ko ni mbaɗen Aissata ɗum ɗon ma ɗum jokku jibinde tawi wonat leydi Sénégal saabu ha mbiya elle ko leydi julɓe à 95% mais ko julɓe ɓe ganduɗa ɓe kolodirani te ɗum ɗon so wiyama noon ene hulɓini par ce que julɗo ko adi foof ko hoolade julɗo bandum donc so tawi 95% o foof hoolodirani ko min ko to jewitimi min ko ga keeɗimi min ko ga hene panmi hayso commission ne jooɗi ɗo hande RTS so tawi ne haala mi heɗata ko en tant que omo jewtimi caggal muɗum wiyani donc ɗum ɗon Aissata hande ene vraiment ene jaari namdade no fewi ene jaari kadi aussi loskude ha yimɓeɓe foof jiita gonga en tout cas jiita lawol mbawino humdude korka mbawino aussi tajjude korka par ce que ko ɗum woni lawol en tout cas yawata Amadou Moussa saabu ko ne wawede ko ɓerɗe ɗe e koye mumen goni ko ganduɗa koko niɓɓiɗi Amadou Moussa koye ɗin konngudi gudditen roɓɓindu jayndeli meɗen ko tottude on aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa ne heɗanone banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat